الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودر راو نل ديام بندول بي هندي او ديو دو دفتو تيري بي بندول من بندول من كدوم آية القرآن، آية القرآن: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. جوم او ديو من دو فايدة آية كادو هارو بي بانغاي رو بي بدور وين هوتي بي بي كباي ور بي انو نون raw be ngamje en kambe man do be binda aya ka man do be binda kamara temre no gas e goobe jara e non non be binda kamara sappo e goobe ngada layaru on man do wi ayo do man do dum faida tegal faida tegal o faidi rawbe enen o windi numero telephone mako ko nanditi be majum fu e holli bo hande on man do o do wadi jawleru to monel diam hande masalan bindol man be audiool man audiool gol 3 minutes 19 secondes oro yamta kadi dede ko oro man faydata do kado lebo tirbe sunna na derra wala ha odo wala ha dum fedo tirbe sunna sam dum mando dum kuje bude en tan mallo men hande to yidi ha jamba himbe ni be kosa aya der alquran be famay mana makama be kosa aya der alquran ka be famay mana mudum ma nden hande kambe man do be fiyana kalingal be wi'a tasbuka marra kaza a heban kaza be wi'a kan kawando kana fan kaza e non non to godo tasbika marra kaza kana fan dum kaza malla to windi ka marra kaza o yari kana fan mo marra hunde kadare ko bo hande o winda ka marra kaza o wada layaru do pat wallahi dum budeku wallahi dum fu mo majum dum budeku dum fedo tiray be sunna ka sam lawol sunna anda dum sam sinanon o do man do mo windi aya ka do ko hollata ma kanko man do o majjudo wala ko annima laaru ayaka o hosi ngam ego laari rijalan o numi rijalan ha ayaka do mana man worbe wa adhin fi an-nas bil hajji atuka rijalan o numi mana rijalan ha do dum worbe nden ka ayaman kalatta alfalu worbe ha rewbe be dabitan be hande tele ni yani yatuka rijalan hado do majjere ma ko do yikka rijalan do mana man worbe al hali bo rijalan huna na rajilina bi mana an annabi ibrahim woynu hala hijju woynu ha himbe hala hijju himbe garanan suudu nduro rijalan al hali mabbe be yahobe do kosde mabbe rijalan hado bi mana yahobe do kosde mabbe wala kulli dhamirin eno non wobbe fere bo do wa'i ba'anteji mabbe do on mana aya yani an annabi ibrahim woynu hala hijju himbe garan hasudu kaaba be garan hasudu kaaba al hal mabbe don yahabe kosde kosde wobbe fere bo do wa'i wa'a wa'a do on mana aya do on mana aya nden kanko da ke majjere mako rijalan hado o yikki dum worbe nden hande kanko won o faidi be burata mo hande majjere o wiibe kanjum man do dum faida wala faida hado sam dum bude ku labdum tal kanjum man yata hande himbe man do hakkende be bude en jawle himbe be mari haaje be mari haaje jawle himbe be kulata Allah bo be nyaman jawle himbe bil batil be nyamran jawle himbe bil batil lo kanjum man yata be winda numero telephone mabbe fu be nunda numero telephone mabbe to hande bo whatsapp na yi mabbiti ko moy wada jawleru je jambugo himbe Allahul musta'an do won woni al aklu biddini do ha jawmu lalari beta al aklu biddini goddo hande masana no wiado faida ma faida kadina hokkam cede do won al aklu biddini je jawmu lalari hadi diga aran lalari do wal aklu biddini do mallum ku bude ku bannido wallahi dum fewre wala hala fe wala ko dum nafata rewbe bo en bolwino ha ko salino kala on ko billete ko damete ko ada ko habanta ha dunya ma jokkaydum kam fu en paydino faidaaji jabaari daga annabi jo sallam en do dabbitira goddo mo wiyo goddo rewbe binda wa adhin fi an-nas bil hajji yatuka rijalan ko hollata ma o majjudo anda mana rijalan do en don dabbitira mo wadda ha to sunna annabi jo wi do man do dum man do dum aya on karobe windata yara heba hande be heba worbe men on o wadda to o wadday daga annabi jo daga sahabojo o wadday ha be do dido ni nen ka holli kanko on kreyi ka ko bob budejo burdudo mo mawnugo horejo bude en burdudo mo mawnugo on faydi mo kanko bo o faydi himbe ko bo hande budi mo kanko bo o budi himbe non non en biyata to do pat dum bude ku derrabe en wino ha ko sali rawbe joga hande masalan la hawla wala quwwata illa billah be joga hande be joga non allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazana idha shita sahlan be joga hande ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata 'ain be tokka do rago be du'aje de do dabbitit go tele do dabbitit go hande billita go billaji mabbe di fumaji do man he anibe kanjuma non sunna
jaba ka daga annabijo sallam et acca tokku ka tokkitan go budeen donan budee kuna don woni nyamgo jawle himbe do fewre kanyon woni budee ku kanjum woni bo hande wato hosugo qur'anu fijira nden bot majjere ma do wangi ato moy wi ato ka rijala na do nana worbe sakko awi ayorum alfalu worbe subhanallah allah subhanahu wa ta'ala renen on man do waddata hujja ko hollata do man do dum jabanum daga annabijo sallam dum waddata hujja ko hollata hande masalan dum jabanum daga sahabo en masalan e moy yeccimo aya ka do don nafa non man moy yeccimo wahyu jippani mona sina hande budde ko mo jabata do man hutinira kanko man fu to akira hande hakilo mako fu famdi a winda bindi on alora a lota di babigo a elimini di ndedi nafa ma ko di nafa fama ni aden wa jora do yara way bindi hosu la yaru bilu wadu bindi ha dum nafa dume ni to akila bo yere ma tammi bo je ma tammi wonnugo tan to atu tokki yargo bindi nda hunde lamde der rabe on rewbe bo jogge kuje labbe on jogata on gidi hala budde en masik to dodo do man do ni hande na dum budde kuna dodo do dum budde ku tan der rabe ni o wadda hujja irin mako man ko bo dum kanko man o meedi faydugo irin faydaaji banni fu ne min raddi do mako kanko man de o wangi min dabbitirimo o wadda hujja ha toy on faida do ka tawa ha sunna annabi joon wi kana sahabo en on hande fillani en dum na o wadday de o wurtini o huditan o sali jotta bo buray o wurta o huda man o sala jotta fu buray ha en dabbitirimo wadda hujja windugo aya wa abdin fin nas bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin ami aya ka do gonta ha suratul hajj do aya man ka do wolwana hala hijju o wi kanka man dum alfalu tegal o famay rijalan do ma dum hande mana man do bimana rajilina yahobe be kosde o famay ka nden hande to dabbitirimo hujja go en kedeni en nana o wurtan o hudatan o wurta o hudatan o waddata hujja ko wadi ngam kanko kreyi ko bo hande budejo mako on kreyi aya man kay man fu majjudo ba mako ko tulando mo kreyi aya man do jambira himbe jawle mudum nyamra jawle bibbe adama en bil batili be fewre to dodo don budey ku derrabe mal budey non bedo be fiyana on limgal be hosa aya be fiyana on lim pat sa hata pat dagata pat kuje on de en pini en tawi himbe don gada dum dim wala asli hadina wala asli sunnan nabi sallallahu alaihi Allahul musta'an en nokedi ni en nana waddan hujjana wala waddan lakire moye ha on nana buray o wurta o hudatan alhali bodo do man dole bo en banginana himbe goddo to do jamba ummatore o do hokka be kuje ko sahay ha dina o do jokna be kuje budeku dole on en radda do kugal gal do en biya do man do sahay e godbe Allah handiti derben man derdabe joge ko mi wimon do joge ko mi wimon do he animon wallahi he animon annabi sallallahu alaihi wasallam on faidi on kala ko billi on kala ko on dabbitita kala ko on kabanta do buri on sembe pat joge ido man do non fayinta bo mi do beddana on allah rabbi la ushriku bi shay'an kala ko billi ma kala ko salori ma hange nam ma gorko ado tefa hebay ko danditi be majum pat jogu kuje de do shar'aade tabiddi ha sunna al jora tokkitana bude en mere nabi ron woni dajjalin nana be woni dajjalen bako dajjal manga wurta sorra na on way faida be hande ni ko danditi be majum to derrabe ko mi wasata on ka tokke sunna nabi sallam tan jawe sunna e non faidaaji be faidata on be tebbita aya walla be hosa sura be via vinde yare e non hande masalan ko bo winde ile wade la yaru walla hande masalan tasbe marrakaza dum pat majum dum fewre mere dum wala asli hadina dum mallumen buude en tan on hande warata wi'a yo kambe mando be kreyini on kugal man dewal man to wi'a do rewra ngal Allah ma anduna Allah man sharani mangal kadi dum buude jo ma on sharani mangal Allah jabatangal bo amlahum shurakaa jalu Allah amlahum shurakaa اللهم ام لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم ياذن به الله دينك اهورتا كانفوسيتو الله منون شرعي كلا كو بوديجو شرعاني مافو كو هاندي مثلا توردوغو الله بوديجو شرعاني ما غام توردوغو الله دوم شريعه بوديجو شرعاني ما نو توردتا الله تنانو النبي صلى الله عليه وسلم هولي اجبانتاكي اتيناتا بو ولا كودوم نافيتيبو امجيني دينا مابو kanyu manon ko mi wasata himbe wiyanbe yobe do kutinira irin faydaaji dido ta majjine diina mon derrabe ta majjine diina modon do dum hala fewre mere ka wala asli hasunna wallahu almusta'an assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh